do sugale ngorondi fiqhuni indinni ke ende deftere do ala ma sahha daliluhu ko tawata dalimun no selli kon tu o addali mas'alaji tawata ya hayha kon benna akhiran hadhihi almas'ala لا دليل عليها أو الدليل فيه ضعيف مثلا على دليل ما دليل أنه لي ونجد تتون كان كو سلكو كو دليل من سلكو وأراجها مدلوله توا نجيكيني تندي نور مندين عندي كو دليل مدلول دليل هون كو تندين مدلول كو تندين ناكو ورتبته mi ardindiri nde deftere do ala abwabi manari sabil e no dambude nde deftere tene manaru sabil no den no def no dambude nden deftere don ardirano nde do kadi mi nyentini mi kadi mi ardindiri wana non dambude den wali fir manaru sabilo dambugal si o wi do kitabu salat o do wi do kitabu sala ka wi do kitabu zakka o wi kitabu zakka ka wi kitabu hajj o wi kitabu sawm wana non ha gasi o wili yakuna tamhidan lahu fi yonde do wonu ndadirde wonande de to wa madkhala ilayhi wona natirgal dambugal natirgal faade e deya manar sabil do de do won tekkere de deya wona dongangal de do wona dambugal finata gol e deya to wa asmaituhu minni deftere den asmaituhu e samaitu ko goto من بداية المتفقه وأسأل الله من أطري الله أن يصلح نياتنا لأمؤين تأني يجي مني ويلهمنا رشدنا ولنجنا إن بيوال منغل وأرسك إن هبقل بيوال الفقير لا أفي ربه حتى جند يافو يجيد دون فالا يجيد دون يافو دون كان كو إن فوق دين حتى جند دون ويتد وحيد ابن عبد السلام ابن بالي دوك 1420 ويندي دون دو لا كو 19 ويندي دون دو اندي هيتاندي ويندي دون دو هيتاندي هيدنا دون دي اندين جانجن دي ديف اونو او كتب كو ويندي دو كون وي وفي فيه الفقه فيه 36 كتابا وي nde deftere ndo wadi do ka figu do nyogande no don e defte chapantati e jeego bi mana dambude njane chapantati e jeego konde woni den o wi kitabu taharati dambugal yewtangal fi laba kitabul janaiz la afwan kitabu salati dambugal yewtangal fi julde kitabul janaiz dambugal yewtangal fi nyaawore fureji no lotirte no julirte no surrirte kitabu zakati dambugal yewtangal fi zakkaji kitabu siyam dambugal yewtangal fi korkakan kitabul itikaf dambugal yewtangal fi ufina golka julirde da ko torre wa alla kitabul hajji dambugal yewtangal fi hajjungu kitabul jihadi dambugal yewtangal fi wadugul jihadi habugul fi sabilillahi kitabul bay'i dambugal yewtangal fi ngeeguji din kitabul hajri dambugal yewtangal fi sakkagol goddo hakkune makko e jawdi makko din lombo inna an afew jata fi jawdi mandin hande kadi jungo wadama e jawdi mandin kitabu ash-sharikati dambugal yewtangal fi kafugol fi dabugol jawdi kitabul ariyati dambugal yewtangal fi lubal kitabul ghasbi dambugal yewtangal fi jattugol jattere kitabul waqfi dambugal yewtangal fi dar sadaka darnetedo harako sadaka ne baydo dumotodo won wadugol suudu mudum fi sabilillahi ما ليدي مودن في سبيل الله ما وادوغول جولير دي وانا في سبيل الله ما وادوغول ليكول في سبيل الله دو ويتي وقف نغارو ياي ديتاي جي موجي مودو كتاب الوصايا دامبوغا يوتانغال في وصيي جي دين سينيت دون
osoi wonde maide nden hewtanimo o wasiya gol ko watte ko baawo makko tuma o mayi nde ngal dambugal do yewto e fimudo kitabul fara'id dambugal yewta ngal fi ndondiji din sineddo mayi ko hombe hendoto jawdi makko din baawo makko kitabul itqi dambugal yewta ngal fi rindingol ko honno yette bari jori nitta yette sojo gal do ko dunga yewta kitabun nikahi dambugal yewta ngal fi dewle den kitabus sadaqi dambugal yewta ngal fi tengeji din kitabul khul'i dambugal yewta ngal fi borondirgol sitawi gorko on jabali accitugo sonnaajo on ni nala ni o wi o landike mo ko be yoba coggu yomi accite sonnaajo on yobi fi hettugol hore mu do kadi o yewtoy ko honno dum gerdete kitabu talaqi dambugal yewta ngal fi cerle fi accitugo sonnaajo mu ko honno neddo accitita sonnaajo mu kitabul ila'i dambugal yewta ngal fi wondugol tongana hore mudum yidugol e sonnaajo mudum inna wallahi o yidata e sonnaajo makko on wala haaju e dum fes ko ha honde munyante kitabu dhihari dambugal yewta ngal fi nandingol beygu mudum e sonnaajo har mudum e mudum ha poma wana yumma makko ma bandiraa makko ma biddo makko debbo ma yaaye makko e ko wayi wono kitabul li'ani dambugal yewta ngal fi hudondirgol hakkunde gorko e beygu mudum sitawi be yeddondiri fi biddo ma fi redu gorko nginni jeya na redu mum fes na kanyum beygu mum redani na kanyum baba bobo ma o biddo e baro do kanko na biddo mako fiw beygu mako ina o way an tonyan ko honno be sertirta dun kadi se yewti do ngen yewtoye kitabul iddati dambugal yewta ngal fi eddinagol sonnaajo imma hara ko modi makko maayi ko honno eddinorta maasi modi makko akkitiima ko honno eddinorta maasi o boori ke modi makko yarli o eddinoto kitabu arradai dambugal yewta ngal fi muina fi muiningol si gorko e beygu mum seedi fi debbo o muiningol biddo ko yarli ko yani ko o muini nay tun ka mo wawi landade yo modi makko yobmo jogko muininta kon si debbo muini ni bobo hakkunde mabɓe haray ko honno wayi fi harmi gongol ɗum kadi ngal dambugal ɗo e yewtoyay ton détail ji molnaɗe mum kitabu nafagati dambugal yewtay ngal fi dépense ji ɗi ko hombo hanuɗa dépense de dépense ko jeelu waɗantama ɓeygoma ko jeelu dépense tama yarli dépensegol yummama e bemma no waɗɗima yarli dépensegol taniraɓe mabɓe no waɗɗima yarli dépensegol nene goto baba goto mabɓe no waɗɗima yarli dépensegol ɓe jeeyirɗa ka junngo ma ñaamo no waɗɗima yarli dépensegol daabeji maɗi newɗa ɗi e kulloy ko wonɗa e wonde newɗa koye yarli no waɗɗi ɗum no kadi o yewtoya en ko homɓe dépensete ko honno kadi dépensirte ko jeelu kitabul jinayati dambugal yewta ngal fi crime ji ɗin ko boneji waru hoore barmingol violence ngal ɗo dambugal ngal yewtay kadi mo waɗi ɗum ɗon ko honnu mo hana waɗede ma ko honnu mo hana ittinede kitabu diyati dambugal yewtay ngal fi diyaji ɗin ɗum ko joddi imma joddi wonki mo wari goɗɗo e hoore kawral ma hara ko joddi mo barmini on tigi ma mo tufi on tigi kitabu alhududi dambugal yewtay ngal fi keeri ɗin Allah no waɗi keeri mo yawti ɗin keeri ko honno mo hana waɗede ɗum ko wano mo waɗi zina ma mo kansi goɗɗo ma ɗum mo wujji ma ɗum mo yari beere ɗi hududuji ɗi keeri ɗo ko honno gontiki hana waɗede dambugal ngal ɗo woni capantati e goaɓal kitabul at'imati dambugal yewtay ngal fi ñameteji ɗin ko ñameteji honɗi dagi ko wondi woni dagaki kitabu assaydi waldhabaih dambugal yewtay ngal fi wañugol baroɗe ɗen ko baroɗe honɗe wañete ko honno ɗe wañirte harno dagi waldhabai e hirsugol daabeji ɗin wonaɗi e ne'ede ɗin ɗum ko geloɗi ɗin
e naidin e dammidin e gerto e kala wiro hoy koy dun do dagi ke wo nyame gol si hirsama ko hondo dun hirsirte ko hombo hirsata e dambugal chapande tata bangal kitabul ayman ko dambugal yewtaygal fi wondoje mu wondi wada e goddum o wadali ko nu jokkimo mo wondi watta goddum o wadi ko hondum kadi jokkimo dun kadi e yewtay dun labbinen pos dambugal chapande tati e nay bal kitabul qada'i ko dambugal yewtaygal fi nyaawoje den ka justice si tawi yimbe podo ndiri nyaawo on ko honno o nyaawirta hakkunde mabbe o jonnita jongonga on gonga kan chapantati e jowa bangal kitabu shahadati ko dambugal yewtangal fi sedeji din ko honno nyaawo on andirta ko odo jogi gonga odo joga ki gonga ko sedeji din ko hombo gasta wonde sede ko hondu wadete sede ko sakiti kon ko kitabul igrari dambugal yewtaygal fi qirritagol e goddo inna modi ene alla nyaawi alla muyi ko min do wadi hunde kari ha qirritagol wonde ko kanyum wadi dun no fu no nati ka nyaawore hare ko de dambudo do woni ga insha Allah dambugal be non do no mari dambu ko toso ko toso ko toso ko toso ko der ton sabuna o fuddi ke do wi awalan kitabu taharati wo dambugal fi labal ko jumulno doga ko en dergal dambugal o wi fi 11 baban dambu ko toso ko 10 e gono ton o wi babul miyahi dambugal fi ndiyan labbinorte dan dan ko ndiyan hon dan salligete ko ndiyan hon dan lotte longal o wi babul aniyati dambugal yewta gal fi miranji ko miran hombo wiete no labi no wawa golitrede ko miran hombo woni laba ko miran hombo dagi hutorgol ko miran hombo dagake hutorgol no woni miranji dagake hutorgol miran sitayi ko kalisi o tafira ma ko kangi o tafira dagake hutorgol mo yewto yadun do o wi babu qada il hajati dambu gal fi huntugol haaju ko hono neddo yarta ka hurgo kono labi norta hono jodorta eske o fewta gibla ka hucce gibla dum fono der ton ko jungo hongo labi norta e no dudi o wi babu asiwaki noton dambugal ko ga yewta ko fi gosagol no himmi ha gosagol ko honno mari bural mo importance gosagol gol kal islam o wi no babul wudu'i dambugal yewta gal fi salligi ko honno salli gorte farilaji mum e sunnaji mum e bonnay didum o wi babu almasi ala alkhuffain dambugal noton ko yewtata ko fi masgul hore khuffuje den didi ma ko lonti khuffuje den didi wano e soketti si on tigino salligi ha gayni watti e pade ha bade ma soket si se on salligi bonoyi tayna ko wadinta janaba bonni on don salligi so salligo ke ha hewti yalle o firtay koyde demma o firtay e pade den ka koyde ma o buta soketti jidi la o maska e hore dum o yewta non kadi ko hondu woni sharti ji mum o wi don je da bundum babu na wagidil wudu'i e dambuga yewta ngal fi firtay di salligi di si salligi o salliga ma ha gasi eske no wodi ko bonnata salligi no wodi ko bonnata o yewtay ko hondi hondi bonnata no ton babul ghusli dambugal yewtay gal fi longal si tawi longal waddi kaade ko no waddinta mo longal honno watta hawi e kaari longal waddi kemo si tawi longal gal waddi kemo ko honno lotorta dun kadi o yewtay don e jeena bunno ko babu tayammumi dambugal yewtay gal fi taama muye ko e hondun taamete ko honno taamorte ko honnun taamante sappo on ko babu izalati najasati dambuga yewtaygal fi ittugol sobe ko honno sobe ittirte sobe no ittire lotugol no ittire fittugol o yewtay nono kadi sappo e gokko no sakiti e gal dambugal do babul haydi ko fi dambugal fi fila yeru wa annifasi e besgo ngon no natori der don inshallah hara e darsu min arawon ko en fuddoto deften den tigi ara e wana daddugol en gayni inshallah en torika Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah newnu ha o tawna en kadi timmugol de deftere hara wodi ko famude e mudu bus o arti gan kadi ko famude wawe hutorde dun don sagitan dun kadi yimbe wobbe gotarbe famano
وبالله التوفيق وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. نعم جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم في من جارني وما يفتنيكم خطا ونازلة نعم سي بجون بتد وبتد بجين اسلام ون بهد آدم من يون بدار دم كالو بجين تيبي هاري من يوريك ميراك اسلام هاري دون ترى فارتاز قلدون دو هاري دنگان دي جنانو دي دو درشوري هاري كو درشنا يقول ني هنده هاري انواوي دي هندر دي كا يوتوب ka sen ma kam be dokto ma duri bari e wawa e hendorde ka sen du dina tv o wawa e hendorde ka application nun ko video ji e ka facebook nun ka dire o wawa hendade kay ka application mabbe so ngeli application ko hon hendorde e ka telegram nun fo wawa hendago fiddudi e wonde arde inshallah tabaraka wa taala re don tora kadi partage ko re no me anda docteur stay woni ko pana on pana on jula ka nimmo kono joni wada en didi gasse e bolisho e nambu to harayo ko landal gal jabe den gado he chanki meto yo atiti landita ko ti ko dire gunno konare ta gongal bandira be landi wonde joni be ye wobbe no ye ya ni kasera lawe siki kon be yasi kono no hibe andi ben be soda nay dei e ko ye rubu jobe ben jonno dan yo se goddu wuddi o soda sa yiri goddu ko fa la jungo makko ko yeta ko sella ko soda jungo makko sodugol e juude goddo mo anduda si o yii ko o hebi ko wujja o soday si imos yeya kadi goddi go hara na ko wujja hara o yaw o soda e juude wobbe si tawi woni mande ko hollata wonde dun do de ko wujja hada daga ka soda juude makko se sa sodi e juude sodudo ko wujja andi ko ko wujja hala on fop on kontama ko wuybe ko on fo walliti wuybe no be wujiro e bay joni wujjobe piji ko be wujjata go na ko be hutora ko yobe yeyu to be hendo buddinno be soda ko be fala ko e misal joni wobe go wujjey sima saako sima ma jande fer a beton ona be darnata suudu beno ma kambe tongi sima onno baabe mudata sima ngo be ala ko be darna ko be fala ko be yeyi tunno be hendo mbudde be yetti mbudde non be soodo yakko be fala ko ko hombo walli be yobe wujju ko soodando be don joni saako sima no anda do ko telen 74 1000 ha 75000 ha 16 sigoddo yeyi madum 35000 40000 hiya felliti odo wuccu bay dun heborta e lagine do fu haynoko hein joni sitawi wa inon haray mande den noton mandeji gon holla kadi honde hara ko gollitira bi hoy gollitira koy tawa piri on no mayi telephone ji di tawata ko iPhone ko duma yeyetede joni on 8 million goddo o yeyi manu wano 1 million 500 dum fo haray ko mande ji tindinayi wonde do ko ko wujja sitaydo a yani na be landoda choke choke nda ene eske dum na ko wujjani eske na dum do kono a gontre hakil ndara si a jibima sa tijibi ko yali sa sikiti ketum accu don ta sode juude makko hay so hoyni priyo fada priji din ka hoy hawo andu ko labi ala der to sita inon na dum atawi azahiru assalama ko feni kon ko wonde no hisi wonde ko o ya o jetto sodo yi o addi ko ko priyi ko na e fo ko ne yeyde kon ko no ne yeyde no dagi kare ka soda soda juude makko billahi tawfiq gato ya ko dum yatta ko diyo نعم حريف نحن الله نقول جولي من اللي تقول من نوم من تجيلي من اللي تقول كل جيب بني من تجيب سيرك أولي كل جيب سيرك أولي ما زلنا لك ما زلنا لك ما زلنا لك من تقول جولنا وطلنا بسوك على جولنا كل بايدي دي خاوش تمو كانا كما يكون سيرك أولي جولي ستري حريف من تجيب تتازك أمو فان نمو كانا تجيب من الله لك أولي كل مو إشكال أمو
sabu andu to gondal ko be jangi en ko be gamu dakhasu fi di won ay hadisi on be mo ton la ñu farra bayna mujtami en wala ñu tama bayna mutafarrid la yuju don do xari ko dafa da ci jangi mo lay ya ko don wallahi ko don tigi beydu ko wonda yabe ñu masala ko wadi sey ko jangi hakku re an wobbe ci ko mi wuule ben yara ci tabi no kafa kawti tuban bi hawti onna bi hawti fuu di serta mo kala hino mari seeda tara hino waddi be tazakka ma dama bi hawti ti bi yoni yoni si be itti be ruto di la hakku leji mabbe ton ala sabi al aqli non ka hadisi tan be fala onna no tan do be yidi do tayib komi hali kon mido hali mido andi on hadis no laba hin mi poskali joni sa hawlaki komi woli kon ndar ko karama ko be woli kon yimbe hawtube nay gorko on mo mari seeda be nguma ko no mari seeda mo be mabbe ko mari ko yonani sa kono sibe pitu dirita na yonni sa masala oran mari ko ci sappo e joy on mari ko ci sappo e joy ciri hawtama ko ci japantati ray zakka no waddi simo be hendike ko mudu ara zakka wadaki mi inni madhhabul jumhur imam malik imam ahmad abu hanifa be do no yari e talibabe mabbe ben no yari wonde zakka wadaki fi ko dum do buri selido imam shafi'i goto o wi zakka no waddi daru ayi kitab daru kam majmu sharr muhaddab وندارك الاستذكار لابن عبد البر دارك المغني لابن قدامه كون ابن قدامه هون دارك شيخ كونغو الشيخ اسلام ابن تيميه كون ويوتي دو يوتي لاباند او دو لا يجمع بين متفرغ ولا يفرغ بين مجتمع كون فاندا دون لا نند بوس كون فاندا دون كو جوني هيدا ماري كو تيمي لام ماري كو تيمي ان هاوتيتي ko ornde wotere ko dingira goto ko kalal di wotire ko ngayna ko goto ko tuppal gotal dido e ittire di zakka wasi ko goto jeedi e misal lan jogi kolce chapande nay dammi heda jogi kolce chapande nay dammi hede wadi di nokku ngutu ma watte goddo go woda kan joni kolci chapannay chapannay la bitati ko temedere noga ko kula goto ngayna ko goto fu hay ko yimbe ben sen binetun ko dammi kari enni be andata goldo ko min golda ko an golda ko oda enen on nono gasare de ngandi do en itredi zakka wasitami ko goto je do sendindirtake di bay hidi mobondirno joni yanto zakka on so ari e kongol imam shafi'i kanko o wita o wi joni o he docteur jette dammi mon chapane na bonto e ibrahima mara la ankat jettu kuma ko nabato sheikh ibrahima ankat jettu kuma ko nabato mo be mi yaami jantaran dum ton o ara witina mi dammol o ya witina dammol o ya witina o da dammol larma kita o waddum taw sendindir hakkunde mobondirnode tayib wabbe go firiri joni min sila jogi joni kolce chapannay dammi mi andi joni yanto onno arde mi jetta don kolce nogay mi naba to mi naba dum telimile mi acca kolce nogay kindi ado wara do ko kolce nogay woni do laado hari dun don wota sendire hakkone hawtanodi dun don wobbe go firri o maana do joni wala yujma baina mutafarrigin joni wonde mobindir gongol no nafa kambe mobindir bebe beba entere wonde no lorrabe joni sira jogi joni kolce temedere kolce temedere e didi dammi
lan jogi kolce temedere e didi simo be men it si en si hare mobidinode la ye sendidinode ide mobidirnodi nokku gotum si en mobidiri didon di woni yelu kolce temedde didi e nayi ko kolce tati do ade ittude don kolce tati dam joni non waden hondum sen andi janto wonno arde inde joni an jettudi maadi nabato mi gam jettani nabaga so ari ko dammol gotol ittata mi gari ko dammol gotol mi ittata sen sendidi mo be ko dammol sen mobidi ko dammi tati are mo be ko dammol e feccere don lan maki wota en sendidirdi wota en sendidirdi sabhulugol zakka wota en mobudi kadi joni aye jogino a jogi kolce chapande nay a jogi to la jogi kolce chapande ga si antun si yanto zakka on tawima ayta dammol min ka so talenga mi ayta dammol inna joni pitdin do ha wara so ari ko dammol goto tare fawi en mo be feccere yataraja'ani bisawiyya kanko joni si ay ka hadith woni yataraja'ani bisawiyya be joni a jonu are mobindire no ha gayne o ara uta ko kolci chapande jedato en ko dammol goto fawi on jette ngima ka dammol ma ka dammi ma jette no dammol jonne mo o ya automatique mi rutte feccere dammol cioggu feccere dammol ma jette ka dammi am jonne mo so yayi jonnami feccere dammol ko dun do nilan no hadi dun do yani himo hadi aro jantu gollon ta o mobu bayi haray ko don o ittinta be buyi tawi har namo binodi wota ol sendindir bayi haray so sendir ko don o ittinta be buyi wota o sendir ba hari di mobo ndir o hadi mo kanko o hadi itto ben tigi kadi si be tawi jon si be mobi ndiri ko don foygitantobe tabe mobi ndiri fi yo foygito ba hari di mobaki sita hini mobino be tawi ko sibe sendir buta foygitanade be ko don be itta ko fandi wota be sendir sabu dum de yani mobino ni yo acce kadi mobi don dun don teddani be wo foygitani be wo lanci no ni wota di mobe de di acce kadi lanci don mo be itti ne fere don lorri be wo nafi be wo ko dum woni ko fanda do kono nawide ko si tawi hara be do no Abu Hanifa e Malik e Ahmad kambe do no be famirno e min e wobbe karamo ko dudde be e der karamo ko be der teme den chapande jeenayo e jeenayo virgil jeenayo be do kambe ko be fami kon ko wonde do ko sitay hidi timmi taw mo be ko mari kon no timmi ko don inna wota be lanchu sino mobino hulgol ta beydano be mata be mobu sino lanchino hulgol ta beydano be wanawi gol haray ko si oda ko seeda si mobo ndiri haray e itete kono be mari be dalil mabbe on dalil mabbe on be wadi giyas e kange kalis e nyamete jidi sitawi hida mari e ya mari maro la mari maro mobi ndir den wo sendi ndir den wo mo be koko hani itugol kon itata sen jogi mbudi sen hibbi ndiridi sitawi joni ya jogi do mbudi di yona ko itane zakka joni ya jogi 20 million min kala jogi masalan 25 million min tum mbudi andi di yona ko itane zakka 25 million yona nisab ambudi mani 20 million yona nisab kon si repeat ndiri woni 45 million no yon nisab est ce que sen pit ndiri don joni en julade hare zakka no wadi zakka wadaki parce que mo be milku al milku kam al milku tam ko jeyal jay sharti jidin yo taw jeyangal ko jeyal timmungal hara yablughu nisab wa yahulu ala alayhi al hawl fi ma yashtaratu fi hawala al hawl wa billahi al tawfiq nam sheikh isa bodi e ka kasi ngal da ko se wa ya tuna anga la galdon wala maro galdon wala maro
واي دفتر دفتر قوم وين دو قوم مذكرة من مذكرة في دنبو بذل النصيحة بذل النصيحة بذل النصيحة في أحكام العقيقة إن دو دي دمولا دمولا إن جوجي نسخة جم منفعل ما يرند دو هندو إن شاء الله هن دو نو كمارس كنمسكي طبعا أرنو دو ونو لاني ولا ياتو طبعا إن شاء الله.